bandiraɓe kala e saaha eɗen gowi addude goto e ɓiɓɓe leydi ndi hande eɗen jokkodirɗo henne e goto e sukaɓe e leydi ndi ene wiye Moussa Diop kanko ko goto e leader uji génération consciente ko ardi foof ceerno Moussa calmina bandiraɓe. assalamu aleykum mi salmini bandiraɓe Sénégal foof mi salmini aussi kala bio mbimami wonɓe ɗo e nder Sénégal e wonɓe aussi e diaspora kala to mbawan mi salmini ɗumen mi salmini kadi ɓe gardi mbi woni leader génération consciente e kala kadi gonɗo e nder leydi Sénégal mi salmini ɗum mi salmini aussi particulièrement Oumar Dore Koumi mi salmini kadi kala jeeɓowo sen Winndere-tv e émission Sénégal men. Voilà, caggal nde calminɗa bandiraɓe to puɗorɗen ɗo woɗɗani somin duttunoma caggal seeɗa de 7 ans à 25 ans à 35 ans e nde ɗo rawde holɗo min tawatma. caggal mi janggi ɓurade gomi cuhlel majjande four kam sa jibinama gadar anande ko alqouranil karim koye teral no fewi janggumi galle ceernam ceerno Dialli yo yurmede Allah wone makko caggal ɗum mi janggi école Agnam Goli Thilogne wonde aussi Agnam Thioɗé mais aussi mi janggi kadi waɗi formation ko fate gestion d'entreprise taw ko école musidɗo men biyeteɗo Abdoulaye Sy mi salminoromo vraiment kadi neɗɗo darniɗo fuurankoɓe banggue gandal ɗo e nder leydi ndi caggal ɗum aussi vraiment en naate politique nanno en koye mawnam goto no wiye Djiby Fédior kañum nan min politique mais ko min yimɓe tawaɓe politique par ce que Boubou Souadou Yallah yurmomo yafomo galle makko galle jamen konti donc min ɓooyi yiide politique guila min goni suhaɓe mais min naati hen ko en 2003 PDS min goni hen ko Allah haaji min gonduno kay mawɗo men wiye Alassane Kane Yallah yurmomo yafomo caggal ɗum min paye APR noon ko bon ko coordinateur tan gonɗon o kañum aranno min galleji amen pour min gara min goppa PDS min balla ɗum min balla président de la république caggal ɗum noon bon mi ummima ɗon mi waɗi politique APR hande mbeɗa ya France komi ɗanni hen aussi comme jooma hen galle mais aussi ha joni komi acteur politique ɗo to jooɗimi. tawino en daholoto seeɗa soko tawi mi winoma caggal neɗɗo o won meccal mum maɗa ngal jogui nde janggue nde wonko suɓino wonde holko duñi neɗɗo o e wadde e politique. min hande duñimi wadde politique ko yiide hande to nokku mo gonɗen jibinami mawɗum o ko manki ɗon koni heewi walla sen mbiyalama mbiyen haydara ɗon saabu sa ƴeewi kala ko woni Fouta walla kala ko barkine Fouta caggal Allah ko jinnaɓe men ɗanniɓe noon waɗi wonɓe ɗo e Dakar waɗi wonɓe caggal leydi ɓe goni diaspora France ɓe goni diaspora européenne ɓe goni diaspora américain ɓe goni aussi diaspora mo ganduɗa ke Afrique daari kañumen gaddi courant e Fouta kañumen gaddi ndema e Fouta kañumen gaddi forage uji kañumen mahi jeereji mahi école aji mahi foof mahi kutorɗe kewɗe tawɗen noon comme ti enen ken sénégalaiji sénégal kadi a wawi hebde ko hunde caggal il faut mbaɗa politique darade noon wadde politique de développement pour mbere Fouta en ɓamto Fouta yaara yeeso ɗum nani ene politique. Voilà, so tawi mi nani mbiɗa nane ka tergal mouvement génération consciente holko saabi mouvement o sosa exactement de quelque chose palpable et visible ɗum ɗo tigui addani moon wadde ndeɗon fedde. Merci beaucoup Seydou ko woni mbimami ha joni rek caggal de 2009 fa yondema 2021 min liggodirano kay honorable député mo ganduɗa maire Agnam Farba Ngom ko on min liggodir kanko woni responsable amin politique kanko kadi min jaaduno min liggodire makko heewi min jaade makko tangno min yaadude makko hono min jaadum tangno min yaadude makko neɗɗagal tangno min yaadude makko ko développement tangno min yaadude makko dañen gartiren e nder Fouta tangno min yaadude makko wona hollude min hoore mum caggal nde ɗum daña laamu heeɓa ɗum heeɓa foti heɓede fof heeɓa min jaani hen noon ko ganduɗa avenir woni suhaɓe ne balle taw ko liggueji baɗɗi fayida jangguɓe balle taw ko pour janggo yo gon e poste uji mbawa wallude fuurankoɓe en jiyani kadi rewɓe mbaɗe formation walla totte financement ji baɗɗi fayida en jiyani toon guesse en jiyani toon dispensaire uji en jiyani toon école aji en jiyani toon ko waɗi fayida jiɗon kalisaji dokkire simsaji dokkire joole ɗiɗo auto telle ɗiɗo auto ji somi haali deƴƴon somi ummima dar ɗon somi dillini koyngal lewɗon ɗum woni toon caggal ɗum noon minen mbaɗi déclaration min goppimo nde min goppimo noon min mbi comme ko noon woppude mo firtani woppude politique woppude mo firtani kadi woppunode APR min daari minen komin suhaɓe min mbaɗi fedde amen génération consciente woni suhaɓe renduɓe yahoɓe e miijo men taw goto fof jogui konngol gardiɗo e keɗɗo caggal fof poti hen so min poti hen firtani keɗɗo yimɓe fof poti batte Allah mais yimɓe poti peut être batte yiyande yimɓe poti batte neɗɗagal mais yimɓe poti aussi batte yidde Fouta goto fof jogui hen konngol goto fof jogui hen foti darade goto fof jogui hen hettude ɗum tawi min mbaɗi créé on ɗon mouvement min mbaɗimo créé Allah waɗi noon rewi ha min jeehi hen élection pour namdade mairie des Agnam min namdi mairie des Agnam koytere Allah no fewi par ce que wonno 3 candidats Farba Ngom e Sadou donc j'étais le seul jeune mo ganduɗa joguinoɗo moins 35 ans on saha jaranomi nden ko 34 ans natɗo hen yaade mabɓe garim 3e position ko dañi min ko mbeɗa welti min dañi hayso conseil goto mo ganduɗa o ko minen liggui ɗum ha min dañi ɗum te inchallah no kewmi wiide ni min perdi la bataille mais pas la guerre 2027 ɗo kalden komi candidat inchallah rabbi joomam par ce que mairie Agnam o emin mbaɗi ɗum sohal pour heɓde mo min liggode min jiiɗi liggirni. Pourquoi jiɗɗen hebde mairie Agnam o ko holko ko
ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko ngakki e moɗon ha jiiɗen hebde mairie Agnam o walla ko titre o tan cohluɗon hen walla wonko ngakki oɗon jiiɗi hebde ɗum gonga so tawi ko pour hebde mairie walla pour hebde mairie pour salaire wona ɗum mais ko heddi hebde mairie wonno maire walla mbiyen mairie ko démembrement de l'état kañum woni ɗon laamu kañum e laamu liggodirta wadde wone projet ji walla wone gueɗe sa yiiɗi liggade ala sago gonda e laamu emin jiiɗi wadde développe ko fare ndema hande sen jaaɓi en kaldi gonga hay nana minen to Agnam min gonɗo ma ummo bañ goɗɗo eɗen jogui ndiyam jeere walla pour wawde remde ɗum ko maire ene wawi waɗa ɗum commune on wawi waɗa ɗum eɗen pour wawde dañde ko wiyete liɗɗi hande sa ƴeewi Fouta liɗɗi men foof gummoto bañ goɗɗo eɗen jogui ndiyam mais pourquoi pas hayso ndiyam men ala liɗɗi meten mba negde liɗɗi ɗum ko hen banggue eɗen jogui rewɓe fotɓe waɗede formation so mbaɗama formation mbatta fewnude ko en sabune en pewna ko en comci en woda ko pewni taw ko rewɓe eɗen jogui ɓen rewɓe eɗen jogui sukaɓe hande jangguɓe kala hande gandal hande ngal gandu min de Agnam to konmi jeeyami ɗo kala gandal janggategal nder Sénégal emin jogui ɓen ɗon so tawi noon minen fo hande Agnam kala mo jiiɗa ballaɗo ko artan jogo ɓoldu aɗa garda bon gardiyagal ko aduna jeeya kono wona min yummiraɓe men jibinan tan gardien ji donc noon min tawi so tawi min keeɓi mairie o emin mbawi ittude sukaɓe Agnam na fof min kalde men hokkuma exemple gorto o heccanki to kalten ɗo manda sattini concert waɗama Agnam concert o c'est beau mais so mbeɗa hersa haalandema no foti million ngaji mbaɗani min mbeɗa hersa haalde mais aɗa foti wawde haal ɗum non so wi mbeɗa hersa par ce que wonko kalda million ngaji mbeɗa hokkudem kam ko ɓuuri kam temedere e fawde e on moment ndungu nana won kuɓel men jen toon e on moment won suhaɓe wonɓe to ngala ko liggi e on moment won yummiraɓe finoɓe ngala ko coodi mburati suhaɓe mumen e on moment won jangguɓe ene jooɗi ene jogui diplôme aji pour wawno wallede mbawde wadde entrepreneur guddude entreprise to aussi par ce que a ƴeewi mokkuma joni 100 millions joni 100 millions sa waɗi ɗum joni divisé e nder Agnam 16 village officiel en wonde amoji mum aɗa waɗi ittude kala wuuro ƴettaɗo 10 personnes mballa ɗumen keɓla ɗumen totta ɗumen financement liggono koye men kono ala ko gaare pijen gaare kollen ɗum noon hande fijirde noon ne weeli non loisir ne hen jeeya kono fijirde caggal fi yataw jomum ne hayri caggal fijirde yataw jomum ene jogui to ɓaggi caggal fi yataw jomum jogui to huuɗi nde wonno fijirde ne weeli an sa woni maire premier action farmo adi wadde ko gaare pijede fo noon gaare liggoɗen caggal gaare liggoɗen noon ko gaare mbaɗen bilan caggal bilan gaare pijen kono noon minen mairie farba fuɗɗi premier activité makko momin jiiya Agnam ko gaare pijen fijama noon c'est beau ene weeli fijama kono caggal fijirde noon wonko ɓuuri caggal fijirde so tawi en mbaɗat ɓeeto tuggude alternance gila 2002 femde e ñalawma hande an aɗa yaaha caggal leydi ka neɗɗo jiiɗo caggal leydi kadi ka neɗɗo kadi garɗo e wuuro ngo ka neɗɗo kadi jahowo nokkuɗo yimɓe e koɗito so tawi no ene woodi tan bilan mo mbaɗata memotoɗo jiyotoɗo beele oɗo régime to banggue diwan Fouta to wonko ɓe mbaɗi ko memoto ko yiyoto sakanimɓe bilan holko wonata 100% 50 90 walla 0% walla 25 so tawi min hokkanno bilan taw ko pourcentage taw ko Macky Sall waɗe Fouta mi wawa ɓurde hen 20%. Pourquoi? Hay ɗum ni ko jurum jaaru men e kerse seeɗa par ce que yimɓe panno président de la république Macky Sall o jettayi ɗon eɗen panno président de la république Macky Sall mbaɗen indépendant ko fate safaro hande Foutan ko ɓuuri tampude banggue safaro so oto temedere gummin Fouta suba hayɗi gara sa ƴeewi oto capan jarde jolli koɓe cellani ɓennineɓe comme no kewi wiide hôpital Agnam o omo yooɗi noon kaɓirɗe nan ɗo mo jooɗi kono hôpital ɓennin kala gaɗa ko ɓennina wadde wona hôpital minen min cohlani kuɓeje yaltinede wiyede hôpital nen tawa tar laawol ɗum ko gow ɗiɗɗi ndema ha ɗo joni Foutan ko foof coden président de la république Macky Sall plan Sénégal émergent haala ko haala ndema te ndema sa ƴeewi 70% e plan Sénégal émergent woni ko ndema te mi sikku neɗɗo remata taw yaaja alhamdulillah rabbil alamin ɗum wona Macky Sall hokki en de ko Allah hokki en Fouta ene yaaji joguiɗen jeeri joguiɗen waalo eɗen jogui maayo eɗen jogui nap eɗen tooɓe eɗen jogui sukaɓe eɗen jogui nangue so tawi en ndemayni ko président de la république Macky Sall welani lawol dane maayo hokkuma exemple ñande mi haali ɗum émission goto président de la république Macky Sall min gummi Agnam min lombi lawol dane maayo Macky Sall oto makko paani 2 fois ponoñ makko pucci laabi ɗiɗi lawol dane maayo wadde Macky Sall ne mbaɗi en andi woni Fouta en andi koreji amen dane maayo probléme min jogui jeeri ndi yaa toon ma taw ha joni on yaro ɓulli e o moment yaro ɓulli aɗa ene jogui forage joyyi aɗa jogui galle mum forage filtré waɗi pose pierre lawol dane maayo waɗi ɗum parlal e ko way noon e kono aɗani ko fonno waɗede ko mbiyata ko fonno hande waɗede bilan en keeɗima ñande responsable politique APR joni o wi o yi Macky Sall o haalde Macky Sall yo Macky Sall mbaɗen en laabi yo mbaɗen en goɗɗum duuɓi sappo ko joni haalte Macky Sall waɗen laabi duuɓi sappo joni haalte yo Macky Sall waɗen men forage uji duuɓi sappo joni haalte Macky Sall waɗen hôpital Oumar ɗum tardi huɓere moƴƴere wa gasde 16 mois immeuble moƴƴo wa gasde 16 mois saaha noon laabi lawol dande maayo yo gasde dow jaam so waɗi ɗum on foti wadde so waɗani on foti wadde kono noon paamen kam bilan men e Macky Sall vraiment woni essuyé e nder Fouta dans toutes les sens sa yi côté éducation mbeten ngala droit dañ université ha ɗo joni université o haalama kono ha ɗo joni en jiyani taw ha ɗo kalden en jiyani taw donc noon environnement ɗum en kalta Fouta no wuldini ene fonno état ƴetta programme mo ganduɗa ko fate environnement tarindi pour wallen leɗɗe gawe leɗɗe pewne
mi salminen passage won miñamen ɓe ganduɗa wiye Moussa en wiye Goliver ɓen nane on ɗon programme en daari darde wonde fayida emin jiɗi noon Fouta walla en woni passage hande goli kisari pourquoi yimɓe gomo Fouta en dogat gara Dakar c'est parce que ne wuuli mais est ce que laamu wawi hebdana ɗum minen min panno Macky Sall président de la République so woni président Fouta wonta pôle économie du Sénégal et pourtant c'est fort possible Fouta wonta grenier de l'Afrique de l'Ouest sen pirti grenier firti fawru Afrique banggue hirnangue Fouta kala ko fonno wade remede fonno wade remede ɗon janggo jam mbawen wuurde hen exode rural o yimɓe ko garata Dakar ko ceerno Oumar adani Dakar eɗen jiɗi Dakar adani Dakar ne weeli adani Dakar wono adden Dakar ko Fouta haydara Allah sen dañi no jooɗiri ala ko mbatten ɗo ko ɗum tangno en wallude Macky Sall wonɓe diaspora ɓe par ce que kamɓe jiɗɗa wiide ka dañi déception total essuyé min mbiya Macky Sall waɗi essuyé nder Fouta ah bon ha way non wi tan kay mataw wonko ngakki tan kay ko essuyé total kay no hulɓi non so tawi kalten ko ha leera en cuuɗani en moggani Macky Sall waɗi essuyé e nder Fouta dans tous les domaines donc jiɗɗa wiide wona économie mum par ce que ha joni ala ko fewna Fouta taw ne wawi ligginen en jibina mokkuma exemple phosphate gonɗo toon mo jeeɗeno gonɗo ndendori o ala mbitama kunare ke wuuramen wuuro mon voilà on holko nafi on haydara woɗɓe garata nguudo phosphate o goppano ɗon poussiére goppano ɗon mette kono kay mata wona Macky Sall kay fonno jaɓ ɗum ko goho ɗiɗɗi côté économie zéro ala fof woni Fouta liggo tawne yimɓe mbawa liggade ɗon côté santé ay ñande hôpital Wourossogui woɓi ko ndiyam ha daara leydi hôpital Wourossogui on goto joni te ko inde hôpital tan mata ko inde tan e joomum kono hôpital Wourossogui timmani hay dispensaire moƴƴere côté éducation hande kala gandal ngal jiɗɗa ko ma jalta fof ñonga ɗum banggoɗo ko faare affaire école daraji moderne batteɗi e nder Sénégal ɗi mbete Fouta ala serna men foɗɓe hebde daraji moderne en jangguin ɗon franco arabe e ko yaadi hen il faut wade wonde non mbete Fouta ala droit waɗede formation ngaji mawɗi e mbaɗe ɗon Foutankoɓe mbaɗe formation kono ɗum ɗon fof Macky Sall waɗe mais est ce que onon waɗe politique ɓe est ce que on daranima ɗum onon koye mon si min ko ɗum pugguimo kankone non so fonno wadde o waɗani ononne manan koye kon ɓiɓɓe nokku o beele onon on darima nden darde gonga aren probléme o ko président de la République Macky Sall ko paami o waɗen tayle kanko en lamminmo ha paari o itti waɗɓe waɗɗum yo gon lamɓe min waɗen trahir dray bonɗo jam fo bonɗo ɓuuri bonde jam fo ko par ce que a wawa yiide mo a wawa haaldude makko sa yimone kala ko mbawɗa haaldude makko faji malde mo ɓeydo forcément ko continat kadi ɓen so jiima aɗa wonde makko o mbarata par ce que wonko jiiɗa haalde kalantama gonga te je crois Macky Sall le président de la République il est plus informé du Sénégal kadi mi sikko hakkude makko e jinnaɓe makko par ce que Fouta ko jinnaɓe makko ɓe ɓuuranimo Fouta koni pour hen mais noon paamen kam Macky Sall vraiment hande so tawi eɗen kaldata vraiment Foutankoɓe ene jogui déception mawɗo e nder makko kadi en dañani hen jaam an hande sa jooɗima kala to jooɗi e Sénégal sa wi maaro ko ne séeri mambi ko onon mbaɗimo ɗo gon kay wallahi minen mbaɗimo ɗo saabu nde noddi nde enen fof goppuɗen je me rappelle maître Abdoulaye Wade président de la République Macky Sall Allah juutno Abdoulaye Wade nde Foutankoɓe mballi Macky Sall deuxiéme tour ko wi o wi ko kala projet gonnoɗo e nder Fouta yo daro pour hulɓinde Foutankoɓe ɗon Foutankoɓe hayɓe gondunoɓe Abdoulaye Wade ɗon goppi paye Macky Sall ƴe oɗo rikki somo mbaɗɗen so wi ha ɗo joni eɗen jooɗi en ngala laabi en ngala safaro en ngala ko ñaama en ngala ko yara enen holko Macky Sall nafaren d' accord bandiraɓe ɓe paami mais hande ko le 4 so tawi mi juumani hande ko élection collectivité territorial mais laamu kam waɗande ko hunde wadde fayida aɗa yaadi hen cikkumi tawi yimɓe hewɓe ne mbiya ko conseil de collectivité territorial e conseil environnemental yimɓe hewɓe ne mbiya ko cuuɗi ɗi ganduɗa ngala nafoore mais hande kam hande ko woote ko conseil de collectivité territorial en tant que leader politique hono jiiruɗa ɗum so tawi enen kaldata goto ɗo gonga tan kalden ɗo émission Sénégal voilà so tawi enen kaldata ha laaɓa so tan a yiiɗi haalde conseil voilà très bien kume au conseil aɗani way kono lingu waɗago tumbol manam aɗani so bara men defe des fois waɗe ha moƴƴa waɗen liɗɗi mbarude moƴƴiri ha par wodi lingu ganduɗa ngu talta hen ngu lombe aɗa ngu lungu kam jeeya bara men ngu go ɓeyda hen tan au conseil ko non au conseil aɗani koko paami men min de mi yaari ko nafi min de mi yiyami au conseil liggi mi yiyani au conseil ko waɗi an tagui ɗum ɓe mbi ko au conseil pour wadde renforcer hoɗɓe rural ɓe mi sikku enen hande enen wonɓe rural ɓe enen ɓuuri tampude au conseil nafoore wotere heewani min de jiimi au conseil ko politique woni ɗon pour wawde won responsable uji politique mbaɗe so mbaɗama e on yo mbawtan dañde to moni pour ndeeƴa pour yo keɓ poste uji ndeeƴa min waɗa au conseil ɓe a waɗama duuɓi joyyi a meeɗa wiide min ɗum ɗo au conseil wi a meeɗa wiide min gadde nulal mon a meeɗa wiide min ɗum ɗo au conseil wi min ɗum ɗo haali holko nafata conseil économique social Idrissa Seck yiɗattude Macky Sall holko wi no attimi au conseil économique pour wallude Macky Sall ko probléme corona o a meeɗi nan guille Idrissa Seck haali haala corona au conseil nan jooɗi ene huufi budget 8 milliards no jooɗi au conseil wona ɗum yimɓe padi président de la République Macky Sall
exemple on kanel gonnon do so am président conseil départemental en cas président conseil départemental totam gadi au conseil to an kam hol ga way gani ton ndaw kalis ko postoji ngol don au conseil sa yi hande joni no opposition pour que arène opposition ko wiira lindi opposition wiira so laani yidde lindi mais be ngala mbi ko jaan parce que la importance te bede yenna so Allah lamdo jabi jomum so opposition inchallah yeewi askan surtout président Ousmane Sonko hebi leydi walla goddo hono makko hebi leydi ko rat supprimer au conseil te minde je suis pour parce que je suis pas d'accord avec jor totte gasoil totte million ngaji ene nyaaman yara taw hay dara nafara leydi pour hollu plus 4 plus pour hollu 300 000 carburant non mais c'est trop pas trop mais habi liggo cikumi holko be ligoro a way dem no mi ligoro a way dem ko jigi min dem ya gordo be ligi so na be jaabe ngara e be nyanto min dem yi wondo be kam na nyanto bura monu lañ bura monu wutti en jogo dum ari fof kaari fo représenter wi au conseil nan do mais hay dara nafara en réalité d'accord